weltaare. Ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Takkosaana yoni to Sincuuji, to Sincu Bokar Sada, to Gumbayel, ko on wattu yoni haa to Gurel Maayo, to Kundel, to Ayna Madi Ɓundu, to Janke Makam, to Baleji, to Same, ko on takkosaan juula haa ton to Numela, to Gojel. Fulɓe ne jeyaa e ngardi ndi kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar ton to leydi Angleterre. Ma en haal ko faati e Premier League mo leydi Angleterre, ñalngu gadaɓeeji ɗen ɗon potite kikiɗe hanki, yoga e majje jokkino yuɓɓineede e oɗo saanga, hiɗe jokki yuɓɓineede ton to leydi Angleterre. To leydi France, ma en hetto Ceerno Saydo Ba ko faati e njeñtudi ñalngu tataɓi taw ko ton to Ligue 1 mo leydi France. Ɗum noon ko caggal tan nde ɗen ɗon potite timmi yuɓɓineede kikiɗe hankin ton to leydi France. To leydi Hollande, ma en haal ko faati e Eredivisie mo leydi Hollande, ñalngu gadaɓi ɗen ɗon potite jokkino yuɓɓineede kikiɗe hankin. Ma en artu e njeñtudi majje haa no haanirta ni. To leydi Espagne, ma en hetto Amadou Ba di hoodere Pulaar ko faati e njeñtudi potite La Ligue Santander mo leydi Espagne. Taw noon koye ñalngu gadaɓi, ɗum ɗon ko ɗen ɗon potite tigi uddi ñalngu gadaɓi ton to leydi Espagne. Ma en hetto kadi Amadou Ba di hoodere Pulaar ko faati e ton to La Ligue 2 mo leydi Espagne, taw koye ñalngu gadaɓijo e kikiɗe hankin ɗen ɗon potite ne kay ɗe timmi yuɓɓine ton to leydi Espagne. To leydi Italie, ma en haal kay ko faati e ɓen ɗon fettiyankooɓe yeeyaaɓe haa e sottaaɓe, haa e ɓen ɗon fettiyankooɓe ɗamininoɓe arde ton to leydi Italie. Oɗo saanga wonti koyɗol muumo. Ma en yaha ton to leydi Mauritanie, haalen kay ko faati e Ligue 1 Mauritanie, ñalngu 21ɓijo koye kikiɗe hankin ɗen ɗon potite timmi yuɓɓineede. To leydi Mali, première division mo leydi Mali, ɗen ɗon potite jokkino yuɓɓineede kikiɗe hankin. Kono noon en heɓan njeñtudi majje e kikiɗe hannde, en waawata yaade ton to leydi Mali. Musidɓe tedduɓe, wota ngoɗɗe jooni jooni, njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe Aya Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Ñalawma o ko amde 14 lewru silto hitaande 2020. Kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar. En mbirɗen e ngardi ndi kabaruuji, fuɗɗorɗen ko ton to Premier League mo leydi Angleterre, ñalngu gadaɓijo ɗen ɗon potite jokkino yuɓɓineede kikiɗe hankin ton to dingiral ngal Wembley. Ko Tottenham mbo Harry Kane kañum tigi jaɓɓino Everton. Ngal ɗon pottal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Everton kañum tigi fawi e dow Tottenham haa e dingiral mum. Taw ko baliyel gootel wondude e ndiga ton to Premier League mbo leydi Angleterre noon, ñalngu gadamiijo ɗen ɗon potitno jokki e oɗo saanga to haaleten ɗo ton to leydi Angleterre hakkunde Sheffield United kañum tigi jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Wolverhampton mbo Adama Traoré. Ngal ɗon pottal noon daawal gadanal gasan taw caggal kay ko hojomaaji 42 ngal woni e yaareede. Kono noon ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Wolverhampton mbo Adama Traoré kañum tigi fawi taw e Sheffield United haa e dingiral mum balluuji ɗiɗi wondude ndiga e ton to Premier League mbo leydi Angleterre. Kikiɗe hannde udda ɗen ɗon potite saanga wattuuji 21 fawɗi hojomaaji 15 wonande eeruuji Europe. Ɗum noon hawra ton to Afrique baŋŋe hirnaange saanga wattuuji 19 fawɗi hojomaaji 15. Ko ɓen ɗon wiyeteeɓe kay Chelsea ko kañum tigi yahata njillu haa ton to Brighton. Ɗum noon ko ɗen ɗon potite kanje tigi uddata ñalngu gadamiijo ton to Premier League mbo leydi Angleterre. Ɗum noon ko caggal tan nde kikiɗe hankin potite ɗiɗi dirtina taw koye ñalngu gadamiijo ton to Premier League mbo leydi Angleterre. Sen immiima ton to Premier League mbo leydi Angleterre, en mbirɗen e ngardi ndi kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar. Faaɗen ko ton to leydi France, ton to leydi France noon, Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu tataɓijo jokkino yuɓɓineede kikiɗe hankin ton to leydi France. Yatten heen ko Ceerno Seyda Ba, kanko tigi waɗanten cimtol no ɗen ɗon potite yaari e kikiɗe hankin ton to leydi France ko faati e njeñtudi ɗen ɗon potite. Ceerno Saydu Abouba, jam ñalle ma. Yawour Seydi Diallo, Ceerno Oumar Diallo. Ceerno Saydu Abouba ton to leydi France, heddoɗen Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu tataɓijo ɗen ɗon potite kikiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓineede, taw noon ko ɗen ɗon potite kanje tigi heddino ko faati e ñalngu tataɓijo ton to Ligue 1 mbo leydi France. Ceerno Saydu Abou, jam ñalli. Yawour Seydi Diallo, Ceerno Oumar Diallo, jam ñalle mon hettiyankooɓe Aya Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrique. Kabaruuji men coftal balli njeyaten ko toon to leydi France, kaalen ko faati e Ligue 1 mo dowla France e ñalngu tataɓijo guddaaɗo e kikiiɗe hanki. Taw kadi ko ɓeeɗo wiyeteeɓe AS Monaco ko kañumen tigi keɓi jaɓɓaade ɓeeɗo wiyeteeɓe FC Nantes. Ko FC Nantes kay heɓi fooleede loggi ɗiɗi wondude e loggel gootel uddi ñalngu ngu. Ko ɓeeɗo kay wiyeteeɓe Paris Saint-Germain ko kañumen njaɓɓino Olympique de Marseille toon to Parc des Princes. Ko Olympique de Marseille kay heɓi foolde Paris Saint-Germain loggel gootel wondude e ndiga. Denndaangal kay supporteruuji Marseille kay mbeltiima no feewi, caggal kay nde Marseille jooɗii fodde duuɓi jeenayi heɓaani fiide oɗo équipe biyeteeɗo PSG. Ɓe mbayri fiide ɓe ko gila 2010, taw kadi ko ɓe oɗo biyeteeɗo Didier Deschamps, ko kañum wonno toon suɓiyanke toon to équipe de Marseille. Ko kamɓe kay polno équipe Kippu PSG toon to Parc des Princes. Ko fati e deggotiral ngal, ko ɓeɗo tigi witeɓe Rennes gardi yeeso jogade toɓɓe 7, Monaco toɓɓe 7 woni ɗimmo, tataɓo Lille toɓɓe 7, nayaɓo Saint-Étienne toɓɓe 6, Marseille ko cinquième toɓɓe 6, Marseille noon heddora match goto, Saint-Étienne kadi ne heddora match goto, ko mbiyata match en retard. Paris Saint-Germain ene tawe toon to 18ɓijo, kamɓe noon ɓe keeɓi wadde, ɓe keeɓi joude match uji ɗiɗi, kono noon match uji ɗiɗi fof koɓe poolaɓe, eɓe keddora match goto en retard. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo wonno kabaruji men toon to leydi France, ko musidɗo moon, guiɗo moon Saydou Abouba, yo jaam Allah ñallan en. Ceerno Saydou Abouba toon to leydi France, Ligue 1 mbo leydi France, caggal kay nde ñalngu tataɓi ɗen ɗon potite timmi yuɓɓinede. Allah jarama, jarama en jencuɗi ɗen ɗon potite, taw kadi ko kabaruji laaɓɗi labtuɗi toon to leydi Hollande. Faden haalen kay ko fati e RDBC mbo leydi Hollande e kikiɗe hanki ñalngu gadamiɗo ɗen ɗon potite jokkino yuɓɓinede hakkude FC Emmen kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗo witeɓe Venlo, ngal ɗon potal noon ko Venlo kañum tigi fooli FC Emmen balluji 5 wondude balluji 3 e kikiɗe hanki noon ɗen ɗon potite jokkino toon to RDBC mbo leydi Hollande hakkude kay RLAS kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Den Haag, ngal ɗon potal noon ko RLAS kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Den Haag balluji 2 wondude e ndiga e kikiɗe hanki noon ɗen ɗon potite jokkinta ko potital derby hakkude kay Sparta Rotterdam kañum tigi jaɓɓino Ajax Amsterdam, ngal ɗon potital noon ko Ajax Amsterdam kañum tigi fawi kay e dow Sparta Rotterdam baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗe hanki noon ɗen ɗon potite jokkino hakkude Groningen mbo ɓen ɗon wiyeteɓe Groningen kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyete PSV Eindhoven, ngal ɗon potital noon ko PSV Eindhoven kañum tigi fooli kay Groningen taw ko balluji 3 wondude baliyel gotel e sifnorde noon on ɗon équipe wiyeteɗo Groningen kañum tigi woni kay équipe mbo on ɗon wiyeteɗo Robben fettata kikiɗe hankin o wawi kay tawtorede e ngal ɗon potital toon to leydi Hollande, toon to leydi Hollande ne kikiɗe hankin uddunoɗen ɗon potite noon taw koye ñalngu gadabijo ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Walwick kañum tigi jaɓɓino Vitesse, ngal ɗon potital noon ko Vitesse kañum tigi fooli Walwick hay dingiral mum taw ko baliyel gotel wondude e ndiga. Sen imima toon to leydi Hollande nde mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faɗen ko toon to leydi Espagne, to leydi Espagne caggal kay nde La Ligue Santander mbo leydi Espagne taw koye ñalngu gadamiɗi ɗen ɗon potite koye kikiɗe hankinɗe timmi yuɓɓinede ha toon to La Ligue 2 mbo leydi Espagne. Ɗen ɗon potitne kay ñalngu gadamijo jokkino yuɓɓinede caggal kay nde yoga e majje dirtina kono noon haɗan e oɗo san kay ñalngu gadamijo gasi yuɓɓinede toon to leydi Espagne. Yatten hen ko Amadou Ba di hoodere Pular, kanko waɗanten cimtol. Ceerno Amadou Ba, jaam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo, giɗo Pular, ko noon tigi uddino ñalngu go aɓijo toon to La Liga leydi Espagne kikiɗe hanki o hakkunde Villarreal kamen jaɓɓino Deportivo Huesca, kono noon ko okki gotel e gotel ɓe kimpiniri. Ceerno Oumar Diallo, potital ɓurno ngal faɗe kikiɗe hanki ko derby Valencia hakkunde Valencia kamen jaɓɓino Levante toon to dengiral ngal Mestalla. Ko Valencia noon fooli ɓe loggi 4 wondude e loggi 2, heɗin loggi 4 noon Ceerno Oumar, caggal nde Levante udinno loggi ɗiɗi e gadanal ta ko oɗo biyeteɗo Morales, kono noon Valencia ittino ɗin ɗiɗi ha ɓeydani ɓe loggi ɗiɗi goɗɗi. Caggal kam eɗen gandi oɗo biyeteɗo Maxi Gomez wondude e oɗo biyeteɗo Manu Badje ko ɓe mbaɗi potital payodingal toon to Valencia. Maxi Gomez noon walla mbiyen oɗo biyeteɗo Manu Badje ko noon ko hikka ari toon to Valencia immino ko division ɗimmo mo leydi Espagne toon to équipe biyeteɗo Cadiz. Hay si tawi kam Cadiz ari to division gadano kam Maxi oɗo biyeteɗo Manu Badje ko kam ko toon to division ɗimmo suyanno hitande yawtunde nde. Wadde mbiyen kam waɗi potital payodingal toon to kippo mo Valencia toon to derby di Valencia. Ceerno Oumar Diallo, Atlético fonno jokku potite e ley ñalawma janngo hakkunde mumen e Sevilla. Potital ngal noon dirtinama ha e dumunnaji paaɗi toon to La Liga noon ko ardi ko Valencia jogade toɓɓe 3, Osasuna toɓɓe 3, Granada toɓɓe 3, Real Betis toɓɓe 3, Real Sociedad e Villarreal goto fof ko toɓɓere wotere. Ceerno Oumar Diallo, toon to seconde division leydi Espagne jokkino kikiɗe hanki hakkunde oɗo kippu biyeteɗo Real Ubedo kamen jaɓɓino Cartagena, kono noon ko 0-0 walla ko mbiyen ko ndiga e ndiga ɓe gayniri. Fuenlabrada kamen jaɓɓino Lugo, ko Fuenlabrada fooli Lugo loggi 2 wondude e ndiga. Mirandes kam e hakkunde mumen e Alcorcon ko ndiga e ndiga. Tenerife jekki Malaga loggi 2 e ndiga. Giɗo Pular ko ɗum woni ko ɓuri tengtu ko musidɗo mon Amadou Ba mo weltare ɓiɓɓe Fulɓe andu diine ma. Amadou Ba di hoodere Pular toon to leydi Espagne. Heddoɗen haalen kay e on ɗon kippu wiyeteɗo Real Madrid. Ko caggal kay nde ɓe yoɓani on ɗon fettiyanke taw ko ɓiɗɗo Argentinajo fetto toon to Inter Milan mbo leydi Italie wiyeteɗo Lautaro Martinez. Caggal kay gila hitande yawtunde ha e ñalawma hande FC Barcelone jokki ƴamde, kono noon ngal ɗon ƴamal ngal jogoraka kay humede. Ɗum noon ko caggal tan nde Inter mbo Milan lamdino Caggal kay nde Inter mbo Milan namdino kay FC Barcelone taw ko 90 million taw koye koppereje euro. FC Barcelone noon wanno hen kay ko 80 million taw koye koppereje euro. E subaka hande o noon ko Real Madrid kañum tigi waɗi e on ɗon Lautaro Martinez 100 million taw koye koppereje euro. E oɗo sanga noon andaka kay so yahay walla o yahata, kono noon no wawi wayde foof Real Madrid kañum kam waɗi e makko 100 million taw koye koppereje euro toon to leydi Espagne. Noon heddoɗen koye kikiɗe hande tigi Josep Maria Bartomeu taw noon ko ardiɗo on ɗon kippu wiyeteɗo FC Barcelone joddoto kay e gollidi mum gam yurnitade oɗo sanga caggal kay nde Inter Milan waɗi kay ɗaɓɓande muɗum ko fati e on ɗon défenseur mbo FC Barcelone walla kay wiyen on ɗon milieu mbo FC Barcelone taw noon ko wiyeteɗo Arturo Vidal. Koye kikiɗe hande tigi ɓe yurnitoto gueɗe makko so tawi kay ma waw yaade toon to Inter mbo Milan walla kay o wawata yaade, kono noon no wawi wayde foof koye kikiɗe hande tigi nden ɗon jonde watta hakkude Josep Maria Bartomeu e gollidiɓe muɗum toon to leydi Espagne. Sen immima toon to leydi Espagne, faden ko toon to leydi Italie, haalen kay ko fati e on ɗon yiyete Luis Alberto Suarez, taw noon ko fettowo toon to FC Barcelone. Caggal kay nde Juventus mbo Cristiano Ronaldo wanno ɗaɓɓande makko yehino kay ha kay waɗa jorto ma kay on ɗon wiyete Luis Alberto Suarez ma kay ar toon to Juventus mbo Cristiano Ronaldo, kono noon ɗum ɗon wonti koyɗol mum. Ɗum noon ko caggal tan nde pamodiral ronki heɓade hakkude FC Barcelone e ɓen ɗon wiyeteɓe Juventus mbo Cristiano Ronaldo. Toon to leydi Italie noon Nicolo Zaniolo ko fettowo toon to AS Roma, taw noon ko international italien. Ɗum noon ko caggal tan nde wasi heɓde cellal ɓandu makko ha no hannirta ni. Oɗo sanga yo tawi toon to cuuɗi safrirɗi ɗi leydi Italie. Kikiɗe hande noon o holliti o waɗi kay opère, kadi noon o holliti oɗo sanga kay yo jogui kay goƴa no fewi. Ɗum noon ko caggal tan nde o waɗi opère e oɗo sanga yo jogui miijoji beele kam ma waw heɓtude cellal ɓandu makko ha wawa kay artude fettude e on ɗon kippu wiyeteɗo AS Roma toon to leydi Italie. To leydi Mauritanie faden haalen kay ko fati Ligue 1 Mauritanie ñalngu 21 ɓijo ɗen ɗon potiti koye kikiɗe hankinɗe timmi yuɓɓine toon to leydi Mauritanie. E kikiɗe hanki noon ɗe timmi yuɓɓine, taw noon ko hakkude kay ɓen ɗo wiyete garde national kañum tigi jeɓino SNIM, ngal ɗon pottal noon ko SNIM kañum tigi fawi e dow garde national baliyel gotel wondude ndiga. E kikiɗe hanki noon uddiɗen ɗon potiti haade laaɓi toon to leydi Mauritanie, taw ko ñalngu 21 ɓijo ko hakkude Nouakchott 15 kañum tigi jeɓino kay ɓen ɗo wiyeteɓe FC mbo Kahidi, ngal ɗon pottal noon ko FC Kahidi kañum tigi fooli kay Nouakchott 15 hay dingiral mum baliyel gotel wondude ndiga. Toon to Ligue 1 mbo leydi Mauritanie jencuɗi ñalngu 21 ɓijo ko ni tigi lelori to bangge ngardigu to jokki kay ardade ha hande toon to Ligue 1 mbo leydi Mauritanie. Ko ɓen ɗon wiyeteɓe Tabarka Zayna jogui ko toɓɓe 42, rewi hen noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe kay Kedia jogui ko toɓɓe 40, so tawi ko AS Concorde jogui ko toɓɓe 39, ɓen ɗon wiyeteɓe Nouakchott walla kay wiyen ɓen ɗon wiyeteɓe FC mbo Nouadhibou woni to place nayo oɗo jogui ko toɓɓe 38, so tawi ko AS Police jogui ko toɓɓe 35, ɓen ɗon wiyeteɓe FC mbo Nouadhibou walla kay wiyen ɓen ɗon wiyeteɓe Nouakchott 15 kañum tigi woni kay to place jeegoɓo ɗo jogui ko toɓɓe 34 toon to leydi Mauritanie. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum tigi woni ko meɗen nan noon kabaruji meɗen caftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar e kikiɗe hande o. Toon to leydi France ko fati e jencude Ligue 1 français taw koye ñalngu tataɓijo ne hettike cimtol Ceerno Saydou Abouba. To leydi Espagne ko fati e ñalngu gadamijo toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne ha toon to La Ligue 2 mbo leydi Espagne. En hettike cimtol Amadou Ba di hoodere Pulaar gorko mbo Siraman Diallo ɓoyɗo e yeeso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo kettugi mala ki jam e jam geno hirane.